Musidɗo on nawori jam. Mi nani. Almaami. Si ndima sarsa a fayi jama. Laɓi. Na. Bish. Jama ko rufirde salte bakkutuuji. Wonaa ɓoftirde bakkutuuji. Goonga. Eeyi, Allah tawno ko hakiil. Omo anndi en mbaawa waasde woofde Allah. O seerni dewe Allah ɗe. Ma poɗɗe ɗiɗi subaka. Julli darɗe ɗiɗi subaka selli. Jooni a yehi kadi, a fayi grand place. Aɗa haala ko waɗa haaju ma, aɗa ƴeewa ko waɗa ƴeewdu ma. Tisbaar ara kadi, ñuuɗa kadi momte. Noon. Qad mala al barra wa bahran ta'a man hafaza salata fil jama. Kan. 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 Nden ɗo jama. O hebbini leydi e asman baraji. Ɗum ɗon heɓde o ɗon tan. Ceerno Ibadatu Mawri. Ɗum to kasubi. Baasɗo so juuli e farilla mum, yo liggo kurus mum, yo ƴeewo ko ñaami. Goonga. Kono heɓde jama tan koco koco ala dépense. Wona goonga. Wallahi goonga. Wona goonga. Wallahi goonga. Parce que te ka ñaamo. Eeyi. Ceerno so tawi juuli farillaaji mum, yo janngin. Galo so juuli farillaaji mum, naafila ɓurɗo heewde baraaji o, yo naf yimɓe. Yo naf yimɓe. Noon Yalla wallu. Amin. Parce que kala jiɗɗo yaafeede yaafoto. Mo yaafotaako yaafetaake. So a janngi Qur'aana ko baraaji, addi Salatul Faatihi ko baraaji, kono a yaafotaako hay gooto, Allah yaafotaako. Njiɗɗa ko walleede, a wallata yimɓe. Kono Allah wallu ma, walla njiɗɗa ko suudaade. Suudu yimɓe. In shi'ta an tahya wa dinuka salimun. Wa irduka sani'un. Lisanuka la tazkur bihi awrata imra'in. Fa indaka awratin wa linnasi alsun. Sa yiɗi wuurde aɗa hiisi, ɗemngal ma ngal hoto aybin hay gooto. Sa aybin neɗɗo jogii ɗemngal aybin ma. Wona yiɗa fiyeede, jaggu junngo ma. Goonga. Sa fi neɗɗo fiyma. Ceerno wi so neɗɗo mahi suudu, suudu weeruuji, weddi yimɓe kaaƴe. Am nene? Man bana baytan min az-zujaji, fala yujbir nas bil hijara. Sa mahi suudu weeruuji, a naati toon, a weddima kaaƴe, sa wedditaama suudu helat. Goonga. Firti aɗa waɗi ayiba aan. Goonga. Ɗum ɗon ko aybin ɓeya. Sukaaɓe jogoɗon haaju. Yortinde suuha. Ko yo ɗe dote, saka e holɗe yimɓe. Ɗo micro. Aɓe ɗo. Wallahi. Parce que ɗe baabiraaɓe mon. Suudu gila arɗo tan ne huywa tan. Tan ñemtinin ɗum. A waawa ñemtin bamma. Walla baba ko huywere. Jogoɗe haaju, on ngala haaju. Sa ɗaaniima a finata. Saɗa ñaama a ummotaako. Sa dawi a remata. Sa maayi a woyataake. Goonga. Ɗi ko yimɓe ngonata ma, ɓe ko goonga. Ko nafata yiɗetaake. Pinɗi fof ha 11 heures. A juulata, a ala haaju.